كراهة الحلف في البيع وإن كان صادقا. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: الحلف منفقة للسلعة، ممحقة للكسب. متفق عليه. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulo e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuli e meɗen sabu yurmeede. Yo juulo e sahaba ɓen fof, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkuno kan. Yo Allah jokki en kan diina, o tabintina en e hoore makka, o ƴettita en e nder makka kadi. Allahumma amin. Walli fiiɗon ɗo, yo Allah yurmen en, yurminamo. O fuɗɗanani dambugal fii wondoje ɗen. O holli wonde haray wondore nden ko Allahu subhanahu wa ta'ala tun wondirte inɗe makko ɗen e sifaaji makko ɗin. Goɗɗum goo ko taga wondirtaake, ko woni wo, ko woni haysi ko nulaaɗo Allah on. O addani en dambugal tentingal fii wondugol e hoore fenaande, bone mum on, bakkatu mum on no mawni. O addani en wonde si neɗɗo wondi waɗata huunde, o tawi le waɗugol nde ko ɗum ɓuri moƴƴude, yo waɗu huunde nde o wondi o watta nde, kono waɗa kaffara wondore makko nden. Yewtuno en wonde wondoje sama kalaje ɗen, hara on tigi fiɓa wondugol ko ari tun, arata tun e ɗengal. "E, wallahi muran ɗum welafi. E, wallahi muran ɗum ɗo." Ade no yetti Allah. Fandaka wondore ɗum ɗon hino yawta, hino yaafa. Hande o addi ngal dambugal ɗo, ko ngal ɗo watti 318ɓal. O wi baabu dambugal karahati añegol alhalifi wondugol fil bay'i e nder ngeygu ngu. E nder yeeyugol ngol wonda. Wallahi ɗum no moƴƴi. Wallahi sa soodi ɗum a nisata. Wallahi ɗum ala ella few. Wallahi sifa ɗum fayda heɓata ɗum kama kiti ɗo. Wallahi ɗum ɗo menen ko premier qualité wonni. Mi yeyata deuxième qualité. A yeyata fayda julajo yeeyo deuxième qualité. Fof ko premier qualité woni yeeyude. Wallahi ɗum ɗo. Wallahi ko ɗum no sooda ɓuri ko yoɓuɗa ɗon kon. Hara ko fenande. Haɗegol wondugol ka yeeyugol. O wi wa in kana sadiqan, hay si non ko goonga. Hay si ko won ɗon ko goonga, wallahi ɗum ko premier qualité. Hara ko premier qualité. Wi tun ɗum ko premier qualité ni. Sa yeddu soodu ndaaroya, ma lando yimɓe ɓen. Si neɗɗo wowtini hoore mum wowlugol goonga, yimɓe hooloto mo hay so wondaali. So wowti kadi fenugol, hay so wonde ɓen, "Ah, ɗum ko jikku makko," ɗen anndi. Ta tewto ko wondi kon. Ta tewto o ko fenowo, ta tewto ko wonata kon. Neɗɗo wowti hoore muɗum ɗum. No aña wondugol e nder ngeygu ngun, hay si ko goonga on tigi wondi e hoore mum. O addi ɗo hadisaji ɗiɗi. Hadise arano kanko watti 1720. Oɗo ko Abu Hurayra fillimo, radiyallahu anhu. Abu Hurayra wi, "Sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul," mi nani nulaɗo Allah on hino maaka. O maaki, "Alhalifu wondore, manfaqatun lissal'ati, koko curbinta ko yeyete, ko jahinta." Manfaga, ɓeyna nafaga suugu, fewno ɗo marché on no marsude moƴƴi, no hitti. Koko waɗata ha marchandise hitta, soode, jara. Ko waɗi yimɓe ɓen hooloto, "E, ɓay o wondi, e soode nani, soode." E, andi ustade ɓe wondi, wo billahi maɓɓe ɗum ɗo no moƴƴi, en nisata, wakkilo ɗen soode. Waɗay ha, wondon ne waɗay ha marchandise on, o marsa. Kono, mamhaqatun lil kasbi, koko montata faggitagol. Mana ɗuyta nokku go o wi, mamhaqatun lil baraka. Montay barki e ko heɓi kon. Heɓotogoy, wondor ne adday. Heɓo, kono ta fayda duncitortaake nafata. Jawdi no heɓo, fayda hara ndi nafaali. Imma jom mayri huutora ndi, ka tawata ko tana tun o heɓata en. Koyɗe ko bakkato. Ma yimɓe hutoto mo. Ma o ukkoya ndi ka tawata Allah wurta toon dow ko bonna ndi. Si ko projet o fuɗɗi, tawa uno tun, uno tun, uno tun, Allah hawninama golloɓe bomɓe, ɓe perdina piiji ɗi, ɓe wujja goɗɗum. Eh? Ma laamu ngun ara fawa mo piiji, ñaama, ñaama, ha o siisa, o ronka andude ko o gera. Mi ukkiɗo jawdi am fof. Ɗum fof ko mahɓul kasbi aw mahɓul barakati. Woni wondore nden ka yeeyugol, waɗa e marchandise o jara, o marsa, kono montay faggitagol ngol, montay baraji ko heɓi kon. Muttafaqun alayhi. No fotta e sellugol muɗum. Ɗum ɗo, fayal hara on tigi wondu e hoore goonga. Amma si ko hoore fenaande, ɗum ɗon bakka toon naawigol tun ko montay barki ko yeeya kon. Hare bakka toon kadi no hibbi habbi on tigi ɗon. Hadis heɗɗo on on, kanko watti 721. Wa an Abi Qatadata, itama Abu Qatada ko Da'ama o wiyete, radiyallahu anhu, qala o wi, "Sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul," mi nani Nulaaɗo Allah on no maaka, "Iyyakum," mi rentini on, mi haɗi on, "wa kasratal halifi," e ɗuɗɗingol wondore. Mi rentini on ɗuɗɗingol wondore. No wonda tun, no wonda. "Fil bay'i," tentini ka ngeygu. "Fa innahu," no ɗuɗugol wondore nden, "yunaffiqu," o wi curbinay, waɗay ha marsa, "thumma yamhaqu," on tumati non monta kadi. Heɓoto, kono yaaray kadi ni. Wawi was tawi on tigi heɓay, kono wawi was tawi kaka yuli on tigi woni e wadde. Ɗum woni mahku on, monta e fes. O wi mi rentini on ɗuɗugol wondugol ka ngeygu. Ɗum noon, yimɓe ɓe Nelaɗo rentini en, kono est ce que eɗen rentade? Wattane ene tun acci toon haqqille moɗon e yeeyoɓe ɓen, wondoɓe sino yeeyude. Si discussion ari, termugol ari, fi mantugol pihun kun woni e yeeyude kun. Ɓe tawata wowlay hara ko goonga kan tun, hara ɓe kadi ɓe wondata. A, ɗum ɗo, min dey ko mi andi e mum kon ko ni, e ni, e ni, e ni ɗum sifori. Tawa si a soodoyi ko juste ko ɗum tawata. Tawata mo ɓeydi, tawata mo ɗuyti. Ha limeɓe, e nder 100 en ndaara addanomi ɗon ko jelo. Mi heɓay toon 30. Nder 100 en hara ko ɓe wowlata kon ka ngeygu, ko ɓe wowli kon ko ɗum tigi. Hara lutonira fes. Tawa kadi ɓe wondata. Ah, wallahu almusta'an. Idan yon tigi wowlu goonga, si yimɓe ɓen soodi e hoore ɗum, alhamdulillahi, ɓe soodaali. No gasa, ka ara nun. Si on tigi heewaali coobude, heewaali wondude, ɓe ara ɓe rewɓe na, feƴƴa yandi, ma en ɗaɓɓiren yeeso. Kono say jarriba, jarriba haa tawa an ko wowluɗa kon ko goonga tun. Fenata, a janfata ko fes. Yimɓe fof partoy kama, "Ma en ka ɓen ko mogo baaɓe, ɓen ko ɓe wolan ma o ko non tawrata." Ka fuɗɗode koye wulay, kono a sakkitora e welnugol. Sabu na yimɓe ɓen fop, hay bomɓe ɓen, e goto faalaka bonɗo, faalaka janfotoɗo, faalaka fenowo. Say ɓe andi an ko gonga wolata o, hara hetti yimɓe ɓen fof. Kono seytane hara no gera hon ɗum. Seytane ne, an kadi ko Madina ni. No yimɓe ɓen fof wayi noon, oru kaɓe yimɓe ɓen fof woni orirde ɗon. Sa waɗi ɗum ɗo, yimɓe fof doga e acce ɗo. Miɗo manditi fewno ko mi wonno Sénégal, karamo kangen janngi ɓe lamen Oustaz Ahmad Sow, hafidahullah. Ɓay ɓe naati sunna, ɓe yeeyani, ɓe jogi boutique aji quartier. Ɓe mara prix ɗi. En Sénégal noon ko ya hotto dow, cippo ɗon, cippo ɗon, cippo ɗon, cippo ɗon, ha. Ko yeeyete joni 100, ɓe wawi hottagol 1000. Kamɓe noon ko prix goto. Sa gon ɓe, he, ko prix julɗo nani. A fuɗɗo temre, he, kam ko prix julɗo. Alaa toon mujamala, alaa few. E men fof ari dogi. E on faamoditaako. Ka, so wowli ko konngol gootol. Ah, moodi, ko kanko woni hombo? Kono yawno haa ɓe tawa ɓe ni, tawi kanko wolta kon ko juste ko ni, ɓe fof ɓe arta. Ene on Amasa, on na fenowo de. On so kaali, ko ɗum tan. Ko ni, ka sakkitoode ko on tigi. Wal aqibatu lil muttaqin. Wal aqibatu lit taqwa. Yo yimɓe ɓe wakkilo tun fawɗa e Allah. Man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khayran minhu. Kala neɗɗo accirɗo huunde fii Allah, Allah bonnata golle makko ɗon. O yoɓitay mo ko ɓuri ɗum ɗon moƴƴude. O hadis rawahu Muslim, ko filli hadis on ko Imam Muslim. Dammugal heedungal ɗon ngal, ko ngal watti 319ɓal. O wi ngal, babu karahati an yus'ala al insanu bi wajhi llahi, aw an yas'ala al insanu bi wajhi llahi azza wa jal ghayra al janna. Wa karahati man'i man sa'ala billahi ta'ala wa tashaffa'a bihi. Ngal dambugal ɗo, o wi'i ko dambugal añegol, sabu añugol ngol ɗo wonaa ɗum no harmi, kono ko laɓɓingol. Nde neɗɗo tororta goɗɗum, o inna bi wajhillahi, yeeso Allah. Okkan ɗum ɗo li wajhillahi, aw bi wajhillahi, harana aljanna. O wi no aña. O wi ko aljanna tun foti wi'gol Allah waɗanan ɗum ɗo li wajhillahi. O wi wa karahati man'i man sa'ala billahi ta'ala wa tashaffa'a bihi. E añagol, salanagol tororɗo fii Allah, tefinori Allah, okkorelan fii Allah, okkan ɗum ɗo fii Allah, waɗi ɗum ɗo sabu Allah. Non, non, mi sali, mi watta. Tawa on tigi no mari. Mo torori on fii Allah, si on mari, okkore mo. Mo moolori on Allah, si ɗon waawi moolugol mo, moole mo. Ngal dambugal ko ɗum yewtata. O addi ɗo hadisaaji ɗiɗi. Hadis arano on, on watti 1722. O itti mo e Jabir bin Abdillah radiyallahu anhu. Qala, o wi kanko Jabir, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah on maaki, la yus'alu, torortaake, o la yus'alu, wota torore dey, la torortaake, nafyu, torortaake bi wajhillahi, yeeso Allah, illa aljannatu, si wona aljanna. Waɗanan ɗum ɗo, okkan ɗum ɗo, bi wajhillahi. Wono bi wajhillahi. On siiga ɗon, o wi'i, wo Nelaaɗo maaki, kono alhamdulillah, hadis on na selluɗo. O wi'i, rawahu Abu Dawuda, hadis on ko filimo ko Abu Dawud, wa da'afahu al-Albani fi Da'if al-Jami, Cheikh Albani o maaki ka Da'if al-Jami, wa ziyadatihi, o wi'i hadis on na selluɗo. Wa ala kullin, kono hay so sella ka sanad, kono yontigi rento. Nde yawa goɗɗo bi wajhillahi. Wota toro mo piiji ɗin bi wajhillahi. Hono sendi li wajhillahi, bi wajhillahi, lillahi wa fillahi. Ɓay o siga ɗo ari ba on, ba sababiya, no anda laamu kan no woodi laamul sababiya. Kono yontigi o ɗo siga, yontigi acci torgol mo yimɓe ɓen piiji aduna harana aljanna. Yo toror piiji goɗɗi goo. E, o jeejiri Allah ko goonga. Sabu ko yiɗuɗa Allah kon, sabu ko mawninɗa Allah kon, sabu ko teddinɗa Allah kon, fii Allah. Ɗum ɗon fof haray, ɗin sigaaji ɗon fof wona ko haɗa, kono bi wajhillahi, ɗum ɗon yo herti, ɗum ɗon hara o toroto aljanna on. Ɗum ɗon woni rentagol ngol fii kala hadis on na selluɗo. Hadis heɗɗo ngon, o kanko watti 1723. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, ittama e Abdullah ibn Umar, yo Allah weltana mo kanko e ben makko e sahaba ɓen fof, wattida en e maɓɓe, hisina en kisi e duumiɗo. Qala, o wi, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah o maaki, "Man ista'adha billahi fa a'idhuhu." Mo moolori Allah, Mooleemo. Hono ɗum moolagol? E accanan fii Allah. Aray accan mo. Yaafolan sabu Allah. Yaafo mo. Yani mo ɗaɓɓiri on hara ko sabu Allah o ɗaɓɓiri on, yon dandu mo, yon yaafo mo, yon muññano mo, yon terto mo, jaɓe. Hakkundeeji men ɗin, hakkundeeji men enen ɓiɓɓe Adama ɓen, hawre waɗay seytaane, o pooɗay hakkunde meɗen, o haɓindinna en. Jonno fii en muññondir, ko Allah jeejindirten. "Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham." Accanan fii Allah, okkoran fii Allah, waɗanan ɗum ɗo fii Allah. O jeejiriima Allah, jaw. Wonno woɓɓe ɓe tuma, hay si a cippini leydi kam, hay si a addi malaika, hay si malaika ɓen ari, mi watta. An kadi accu fii Allah, ɗaɓɓa ka nawra nani. Waɗane men ɗum ɗo fii Allah, mi salƴiti. Si on wowli ɗo haa darngal ngal darike, mi watta. La ilaha illallah. Moƴƴa. Hannde ko an wona e toreede, janngo no gasa ko an woni e toraade. Ɓay ngurndan ko non. Ko fijo bare, ndu yana, ndu yana. Hannde ko an jogii priorité on, ko an wona e toreede. Kono janngo no gasa ko an bonni, ko an woni e toraade, jeeja. Jooni noon, kama tudinu tudanu, kono ñawlirɗa noon, ko noon yoɓirteɗa. Si yimɓe anndaniima an, si a bonnaama, a muññataako. Ñande fofoyɗa haa bonnanɗa goɗɗo wo, nde ñande annday ko lanɗan teddi kon. A annday ko ñawlnoɗa ko naa ko moƴƴi. Ko neɗɗo on koye woni yaafotooɗo. O wi, so on tororaama fii Allah, so on mooloraama Allah, moole on tigi. "Wa man sa'ala billahi fa a'tuhu." Mo torori fii Allah, okkee mo. Waɗanan ɗo fii Allah, fii Allah e Nelaaɗo. Tawan ko yimɓe ɓe wowlta ko mi wowli. Na wonde ma ko noon haani wowlirde. Haana wiide fii Allah e Nelaaɗo. Fii Allah. Fii, maa ɗum fii Allah e ko yiɗuɗon Nelaaɗo kon. Ko ɗoftiɗon Nelaaɗo kon. Mo wii ɗum, si a mari okko, ta tefu nder ton, no gasa, hara o fenay. Yimɓe buy moƴƴinay nganto hoy, awa ɗo meɗen ari jikkugol ɗon, sabu Allah, huunde kaari no waɗi, ɓeyngu an no nawni, mawɓe amen no waɗi huunde kaari, mawɓe an no fokkita opéragol, ma hiɓe opéra, ɓeyngu an no jibini, mi heɓaali dammol, ɗum ɗo no waɗi, ɗum ɗo no watti. No waawi hara ko goonga, no waawi hara naa goonga. Kono ɓay o wii fii Allah, an waɗiri fii on ɗon. Yeeso ton, haray si woopondiroyi, ko kanko jogii bone on, kanko jogii bakkaat on. "Ma umirna an nunaqiba ala qulubi nnas." Mi yamiraaka yurnagol deseera ko woni ka ɓerɗe nder, ka ɓerɗe nder to ndaara, moteur on ko woni nder ton kon ka ɓernde. Est-ce que ko ɗum ko goonga kana ko honɗum o anni? Ƴetten ko feeñi kon. Tawi ko feeñi kon no nandi e ko o nodditi kon, o jeejiri en Allah, jaɓen, acciden mo e Allah ton. No ara non hara ko feeñi kon e ko o wowli kon kadi yiidaagoy, ɗum kadi on tigi moorinda noppi mum tun fanka nanga laamu yaha. Acca mo dari ɗon. "Wa man da'akum", mo noddi on, "fa ajibuhu", nootee mo. Are ɗo, miɗo faala on ka an ɗo e jokkere en ɗan, nooto. Are ɗo, miɗo jogii dennabo, noote. Are miɗo jogii peera, jogii humugol dewgal, noote. Maanaa mo noddi on e haaju jokkere en ɗan ka muuɗum, nootee mo. "Wa man sana'a ilaykum ma'rufan fa kafi'uhu." Mo waɗani on moƴƴere, sana'a ilaykum, waɗi faade e mooɗon, moƴƴini sun'u ko fabrication, ko moƴƴingol. Mo moƴƴini moƴƴere haa e mooɗon, waɗani on moƴƴere, fa kafi'uhu, yoɓitee mo. Fa in lam tajidu ma tukafi'unahu, si on heɓaali non ko yoɓitiro mo nde moƴƴere nde o waɗani on, ma tukafi'unahu bihi, fad'u lahu, du'anee mo, toranee mo, hatta taraw, haa yi'on onon tigi, annakum, no onon, qad kafa'tumuhu, on yoɓii mo. Ko ɗum ɗo watta moƴƴereeji ɗin duumoo. Encourage waɗoɓe moƴƴereji ɓen. Si a waɗanila moƴƴere, min kadi mi wattanima moƴƴere. Hay sina tew e tew, ma ɗon e ɗon. Kono mi andita, a, kaari no waɗannomi moƴƴere, ene min kadi ko honɗum mi wattanto o. Ɗaɓɓita an kadi ko wawɗa mo waɗande, o welto. Ɗum wakkilay mo yo wattane kadi fahim moƴƴere goo. Wakkilay mo kadi yo waɗan yimɓe luttuɓe moƴƴere. Kono si a waɗilan moƴƴere, mi yoɓitima bone. Mi dulli, mi faamini wona a meeɗa Allah waɗande moƴƴere ha hande. Oɗa kadi a waɗanimo moƴƴere, on kadi wattiri non. Oɗa kadi a wattanoyimo, on kadi wattiri non. Si goɗɗo go aroyne, he, mi ronkani on. Ronkani on kof. Duglaɓe. Ɓe yimɓe ko duulaɓe. Ɓe yimɓe no dulli. Ɓe yimɓe, ɓe yimɓe, ɓe yimɓe. Ɗum waɗa ya laawol moƴƴere nden udda. Ara ɗa mari goy ko waɗira. Kono neɗɗo yiɗa dullanede. Neɗɗo yiɗa dullanede few. Donc ɗum joni noon, kono si tawi mo waɗanɗa ko moƴƴi o, o yoɓitirte ko moƴƴi. Moƴƴere nden yaaje. Si tawi noon ko wiyete ko wattaqi sharra man ahsanta ilayhi. Rento bone mo waɗanɗa moƴƴere. No yimɓe goo woni e yoɓitirde moƴƴereji noon. Adda on tigi, dankomo, ne'a mo, jangina mo, ñawnda, holtina, waɗa piiji ɗin fof, ha o wonoya kelɗuɗo kakarari, o moɓoya bandi, o ara, o ataka on tigi, o wara mo. Hal hadha jazau l ihsani bil ihsan? Hadha laysa min al ihsani fi shay. No heewi. Tawa ɓe yanganiɗa, yangotoɗa e muɗum ha ko ɓen wontoyta ayɓe ma, ɓaleɓe kir, kir, kir ɓen. Honno waɗi? O ala e ndaarde ko wona waɗanede kon, ko ndaari ko ka wonɗa ƴettude ɗon. Na ko wonɗa mo jonude kon woni ndaarude, ka wonɗa ƴettude ɗon, ko lutti ɗon kon, ko ɗum woni e ndaarude. Ɓen ala ko mara. Ɓe waɗana lan hunde kaare, hunde kaare. Yimɓe mari hunde kaare, hunde kaare, hunde kaare. Tayib. Joni joɗɗo miijoɗa moƴƴi, ko ɓe heɓi ɗo, ko honno ɓe heɓi ɗum? Hay kude ko goɗɗo ƴetti ɗum, jonni ɓe ɗum. Ɓe wakkili, ɓe katakatani, ɓe gerti, ɓe ƴayi, ɓe cippi, ɓe tilfi, ɓe yaari nokkeeli nin fof, si ɓe heɓi. Ɗum adday, ko mini kon adday uddugol laawi moƴƴereeji ɗin. Ɗum ɗo si en waɗi ɗum ɗo, tawi mo jeejiri en, fattori en fi Allah, en yaafanto mo. Mo torori en fi Allah, en okkoray mo. Mo noddi en e haajuji jokkere en ɗan, en noototo. Mo waɗani en ko moƴƴi, en yoɓitay. Si en heɓaali no yoɓitiren mo, kono en du'anto mo, hara ɗen weltori ko woni e heɓude kon, ko o mari kon. Konnaagu yeeway hakkunde meɗen few. Ngay nguje konnaaguji ɗin, ɗi ɗuytoto. Hay si lannaali few, kono ɗuytoyto. Ko ɗum ɗo woni neɗɗankeyaagal. Woni neɗɗo e kulli no dowa sertude. Neɗɗo e leggal ma hayre no dowa sertude. Neɗɗo jogi hasis ko so'irta. Neɗɗo jogi ko, neɗɗo ko sensible, so'ay, monoto, weltoto, eh? Si a waɗanimo ko moƴƴi, o weltoto. So a waɗimo kadi ko boni, o seytinay. Oɗo hadis o wi hadis on no selli, ko filimo ko Abu Dawuda e Nasa'i, bi asanidi as-sahihain, wo ko tuugorde won sellude ɗen ɗiɗi, bi maana ala sharti ash-shaykhain, ala sharti as-sahihain. Oɗo si en ndaari no hadis on ardi non, filliɓe ɓen, en taway e Imam al-Bukhari e Imam Muslim, condition ji ɗi ɓe wallini ɗin fi jaɓugol hadis, oɗo hadis no timmini ɗin condition ji. Cheikh Albani makka Sahihul Jami, hadis on himo selli. Dammugal sakkitingal ɗo ngal, ngal ɗo watti 320, o wi babu tahrimi qawlihi shahin shah li sultani wa ghayrihi, li anna ma'nahu malikul muluk, wa la yusafu bi dhalika ghayru Allahi subhanahu wa ta'ala. Dambugal harmingol konngol neɗɗo wiigol shahin shah, wiya ɗum lanɗo. Lanɗo lamɓe ɓen on. Lanɗo lamɓe ɓen. Ma ko wa'i wan ɗum ñaawowo ñaawoɓe ɓen, hoore hooreɓe ɓen. O wi ma'ana ɗum ko ɗum Shahin Shah, ngol ɗo konngol ko konngol Farisiyankoɓe ɓen. Ko ngol firi ka Arabu ɓen ko Malikul Muluk, ko lanɗo lamɓe ɓen. Sifortaake noon goɗɗo wiigol kaari ko lanɗo lamɓe ɓen, si wona Allah subhanahu wa ta'ala. Lanɗo goo nun, miɗo heɗo e, mo jaɓɓa nokku goo, ko ɓe yimanano ɓe na Malikul Muluk fi Afriqiya, Malikul Muluk fi Afriqiya, lanɗo lamɓe ɓen Afrique. Malikul Muluki fi Afriqiya, aw li Afriqiya. Lanɗo lamɓe ɓen Afrique. Ko no andi? Ko faljere. Lanɗo lamɓe ɓen Afrique ko Allah gooto. No wawi noon on tigi hara no woodi sengo go, imo laamiɓe. So tawi o okkay, o ñawlay, o tamboto, o faaboto, ɗon haray so o wowli, ɓe inay mbaale, min nani, min jaɓi. Kono laamagol laamu jeyal, ɗum ɗon ko Allah laami lamɓe ɓen. Wiigol supérieur, ɓurɗo fof, wiigol no kaari ko on no ɓuri fof, ɗum ɗo fof goɗɗo, ko laami o, ko laami o duwa ka wowliranere noon. Ko ɓuri fof o ko Allah. Kala luttuɓe, no woodi ɓe o ɓuri, no woodi ɓurɓe mo. E o ɓuriri cenɗe goo, taw no ɓuriri mo cenɗe goo. Ay, lamɓe ɓurɓe laamaade ɓen fewndo ɗo. Ɓen ɗo ko ɓuri laamaade aduna, ɓuri jogaade doole, ko Amérique e Russie e Chine. Kono e ɓee ɗo, a taway sengo goo, oɗa no ɓuri, kono sengo goo, oɗa kadi no ɓuri. Si oɗa ɓuri ka armée, oɗa no ɓuri ka population. Oɗa ɓuri ka ɗa, oɗa no ɓuri ka économie. Idan ɓurɗo fow on ko hombo? Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum waɗi e leydi goo ari ɓe, lamɓe ɓen ko ɓen ko jalalatul malik. Mangu lanɗo on. No wiyete noon son excellence e ɗum ɗo yettoje fii mawningol teddina. Ngol jalala, ndi konngol jalla jalaluhu, ka Allah subhanahu wa ta'ala ko jalla jalaluhu, jalla. Ko sifa mo, siforteɗo Allah. Ɗum, karamakoɓe goo ɓe inni lanɗo on, ɓe inni meɗen suɓanima ya ittu nden inde ɗon, on nden jammore ɗon. Jalalatul Malik. Fikal no waɗi lamɓe goo heddurɓe e nden. En wiyal no harmi. Kono ɓeɗa ɓe conseil ɓe inni joni, ndaaru jammore goo, hinde wonde e teddungal kono hara bakkodira e ko Allah jammiti ko. Ɓe inni, ko no suɓiɗa? Ɓe inni wi Khadimul Haramain. Khadimul Haramain Sharifain. Kurkaadu ɗi haramji ɗiɗi. Serviteur ɗi haramji ɗiɗi. Yangantoɗo ɗi haramji ɗiɗi. Tawi mumtaz, munasib jiddan. Idan, oɗo hadis, o addi ɗo hadis gooto, kanko watti 724. Ko Abu Hurayra filli mo radiyallahu anhu, o itti mo e Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallama, qaala Nelaaɗo maaki, "Inna akhna asmin", no jeyaa e ko ɓuri jaasude e inɗe ɗen. Ko ɓuri jaasude e yimɓe, inɗe ɗen. Rajulun, ko gorko tasamma, o inniti Malikal Muluk, lanɗo lamɓe ɓen. O wi ko inde ɓurde jaasude, ɓurde kaanude. Muttafaqun alayhi, no fotta sellugol o hadis ɗo. Qala Sufyan ibn Uyayna, oɗo ko karamakojo kummalujo ka hadisaji. Sinama Ibn Uyayna wi hadis on no selli, ma ko ni hadis on firi. Haray ko ɗon leɗɗe ɗe mbaarete fayda. O wi, si, kanko ka filla e makko, o wi ko Malikul Amlaki. Malikul Amlak, o wi mithlu Shahin Shah. yani Malikul Amlak o Malikul Muluk, rajul tusamma bi Malikil Amlak, gorko innitiiɗo lanɗo lamɓe ɓen, lanɗo jeyɓe ɓen. O wi kanko ko ɗum woni ma'na mum, kanko Sufyan ibn Uyayna, o wi ɗum no firiri wano shahin shah. Ani shah, konngol no wi ɗon Farisiyankoɓe shah, shah lanɗo Iran, oya mo ɓe raɗino, wonno ɗo hari ko ruwa, shah o wiyete, Malik Shah. Joni so a wi shahin shah, ara wi lanɗo lamɓe ɓen. Sultanu Salatin, Malikul Muluki ma Malikul Amlak, Raisul Ru'asa. Ɗum ɗo fof aray ko jammoje ɗi teddi, fota e waɗede goɗɗo jaɓugol o innitorgol ɗum. Ani kala ko tawata no baka e Allah, ɓuri moƴƴude on sifa ɗon an pottitoɗa mo an ɓay ko a neɗɗo, wona a Allah. Yimɓe ɓe mo tewtike ɓe, e yimɓe goo no yiɗi no wawi wa awluɓe, no wawi wa ñama kala, waccay haa fii yo heɓu gonngel. Son Excellence kaza, bal no wawi on tigi bakoya ɗon inna ono, mi anda si tawi wona on e nulaaɓe ɓen jeeya ɗon. Ɓe koye ɓeygure nulaaɓe ɓen jeeya. Ɓe ko hunde kaari, woɓɓe si weltike, ma si faalama heɓugol goɗɗum e juuɗe lanɗo. Kala ko ɓe tañƴini, si ɓe wowli lanɗo on weltoto, o jiña, o waɗana on tigi, ɓe wakkili ɗin konngol, ɓe tutta e ɗigoy. Ɓe alaa miijitaade yeeso ton ko honɗum woni ɓaawo ton. Kamɓe yo goɗɗum heɓa tun. Ko noon lamɓe ɓen, ɓe foti e rentaade ɗum, ɓe wattana ila wowlanooɓe fii yo welu tun, wacca manta fii yo haaju hum mum feewu ɗo jooni jooni hum kum. Ɓe defa e on tigi, tana haa tawa ɗum ɗon on tigi wowtina ɗum, wowta ɗum. Hannde kadi tawa no wela ɗum, si goɗɗo goo wowloyaali ɗum, haray fayda ko seytaane addata. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, Allah waɗa en moƴƴuɓe, waɗa en cippitiiɓe, waɗa en reenuɓe karaaje muɗum, yaafo en faljereeji ko on e waɗde kon, o jaɓana en dewe ko on e waɗde kon fof, o pooɗa balɗe men e hoore diina jaɓaaka, o arsika en battane moƴƴo, o yaafo mawɓe meɗen e mawɓe muɗum, o fewna en zurriyaaji men ɗin, o ɓurtina en leydi men ɗin, o waɗa en malaaɓe ka aduna e ka laakhira fof. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihi al amin.